bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam bandiraɓe fulɓe taw ko hoyniniɓe ɓurale ɓamtare gebbiɓe nede netare sipiroɓe majjere haɓoɓe huma binnagal gam rewtude heege halkare mi salmini moni kala ɗo woni kala eɗo wondiri kala guilay morol ha e pembol hay goto mi ɗacani ko ardi foof eɗen mbiya yeɓoɓe en ɓe yoɓe mbad partagé lien o ɓe mbawa wadde abonné e nder chaîne men du tiitoonde tv taw noon ko chaîne youtube nde tawno ene addana ɓe yiide vidéo ji men ɗi mbaɗaten kala e saaha kala hande noon yewtere men noddi ko gundo yo res gundo elo yo res elo eɗen gandi ɗum ene jeeya e kongiɗi pinɗeɗe tawɗen so tawi noon en mbino noon walla so tawi fulɓe mbi gundo yo res gundo elo yo res elo firti wonde ko hinde kala yo heddo e nder hinde mum so tawi jomum ene ɗaɓɓita hen dewgal ñeeño o so tawi ene darta debbo darto e debbo tigui rigui e ñeeñɓe ɓe debbo ñeeño o so tawi ene dartane gorko dartane e ñeeñɓe ɓe dimo o so tawi ene darta e rimɓe ɓe dimajo o so tawi ene darta jomum darta e rimayɓe ɓe bandiraɓe ɗum ene wodno kono tagui ɗum wodde ko rende gaññi gaññi woni hinde foof ene waɗi ko fini tawi kono noon eɗen gandi arani e diine l'islam ɓe yo ndesodir ɓeɗo woto ndesodir eɗen gandi l'islam wi ko kefeero fotani resde julɗo kono julɗo ene wawi resde kefeero ngam tigui rigui tumno ɗum artira ɗum e diine l'islam e ko heddi ko eɗen jogui ɗeɗon caɗele woni caɗele men woni hollum hande en ndewi ɗiɗon aadaji ha hande e nder guenale men so tawi a naati hen ko leyɗe goni hen ɓe ko kañumen ndendi parti ɗo gubbate ɓe ko kañumen ndendi parti ɗo gubbate guenaleji kewɗi ɗi natɓe e nder Fouta ko ɗum woni ko jiyamiro ɗiɗon aadaji noon bonnini en diine enen e koye men ko heddi ko noon eɗen gandi ɓernde rokkete fewna koko yiɗi so tawi neɗɗo o gonga ko an jibinimo ko an woni jinnaɗo makko a jofanimomo so tawi ko jofaniɗamo ko ɓernde makko ala hen hay sinno adduyi o fewnata te mboɗo sikki so tawi neɗɗo nokki jowgol e nder galle e gantuma jewgol ngol o nokki e nder galle ngol o fewnani ɗum o huɓɓani ɗum ɗo foti wawde huɓɓude ɗum mboɗo sikki ɗum wonno hen anniyema an jinnaɗo o jokkude enɗam kono heewi ko tajje enɗam wadde noon eɗen poti yurnitade ɗiɗon kongi beele ɗiɗon kongi eɗe lutta wawde yaadude e fina tawa men walla ala en gittat ɗum e nder fina tawa men ɗon ko haalande mawde woni ɗon mboɗo sikki noon so tawi wiyama ko enen kala ndendi poti to gueno dimo ala dimajo wodani dimagu neɗɗo koye golle balle so tawi a gollata a wallata a nafata a naflata sa mayi ko ana añere ma poti eɗen gandi ɗum ɗon ɓural wadde woni kote Allah ɗum waɗi noon ko neɗɗo fitoto becce ko min ɓurma min ɓurma min ɓurma ko neɗɗo fitoto becce a handane am wonko kanduɗa walla wonko handi hakkude men ko wona dewgal omo foti wawde yurnitade o anda wonde o wonani gonga kono so tawi wonde an biyo wonde oɗo ko an ɓuri ɗum a resodirta e mum walla an biyo wonde oɗo on dandani hinde e nder oɗon tuma dewgal wawa wonde hakkude mum so tawi ka gorko walla so tawi ka debbo so tawi ka ɗon haala ene tiiɗe ma ko sukaɓe ɓe mbiyata dohan ko woni yaltidde e jomum eɗen gandi hande so tawi gorko yaltide debbo hunde foof ma heeƴi hen so tawi kay wonde
aɗa waɗi ɗum e hakkille ma, so ala ko heddi so wona wodde yidde yaltidde e debbo nana e hakkille ma, yaltidde e paso ma o mbasa yaltidde on mo gandanɗa hoore ma aɗa andi an dewgal wawa wonde hakkude mo. So tawi dewgal wawa wonde hakkude ma e oɗon kay fijirde fotani wonde hakkude mon, en mbaɗini ko ɗum ɓuuri bonde ni. wadde noon eɗen poti yurnitade ɗeɗon gueɗe, ganden aussi ko mbaɗeten ko, ganden aussi ko enen kata ndendi poti to gueno e nder oɗum tuma. So tawi neɗɗo o maayi tan o wiyata ko jeyaɗo Allah o wiyatake toroɗo o wiyatake ceɗɗo o wiyatake gawlo o wiyatake maabo o wiyatake labbo o wiyatake maccuɗo o wiyete tan ko jiyaɗo Allah woni maccuɗo Allah hande noon eɗen jiya kinɗe ɗe nana ndesodira e nder koye mumen, kono noon jiyata dimajo resa dimo tan tawata wonde ko dimajo ene ɓuuri dimo o keɓal, walla jiya tigui rigui dimo resa dimajo tan tawata wonde tigui rigui ha joni ko dimajo ene jogui ngari, walla tigui rigui ha joni ene nana, walla wonko firi firti ɗo woni ɗo. kono noon ina hawni enen hande sa ƴeewi jana ninke ara guitten dokken ɗum ɓiyum e nder on to en ganda ɗo ummi, en ganda ɗo hoɗi, kala ko ari haalana en keddoɗen hen, jarana en ittude ɓiɓɓe men, walla jarana en tigui rigui ha joni rewde e mum ha heɓa ko yiɗi ko, ɓurani en on mo gurduɗen gonduɗen mawniɗen e nder oɗon tuma, ittude ɓiɓɓe men dokken ɗum. so tawi tubak arat a anda holko woni, jitta dokka ɗum. so tawi wonde neɗɗo goɗɗo mo gandanɗa hoore ma woni jolfo arat jitta dokka ɗum, a anda holko woni. ne jogori ɗen kinɗe ni ko notɓe jogori kinɗe, tubakoɓe ene waɗi des noble, ene waɗi des forgerons, ene waɗi woɗɓe e nder oɗon tuma, wadde ko hanma yurnita ɗum sababude wonde ko noppi boɗeji aɗa ɗamini wonde so tawi wonde o resi ɓiyo o hankkadi a hoɗima a hoɗima dañal basal woɗɗitimama, sababune jawdi aduna. mboɗo sikki kay wonde neɗɗo wiranno wonde komi dimo ko firti ko wonde hayso mboɗo maaye mi yiyatake e ɗum, hayso mboɗo maaye mi nanatake e ɗum, hayso mboɗo maaye mi waɗata ɗum, hayso mboɗo maaye mi yiyete ɗum, mi nanate ɗum, mi waɗat ɗum. ka yiyatake ko woni gueɗe cewɗe ceɓade koynojo goynojo leñol mba rendo, ko jiyataɗa e ko nanataɗa ko ko gueɗe ɓamtoje rendo. kono hande gacce barannoɗe ɗe natti fawguinde, saabu ɗum yimɓeɓe so jii koppareje tan jejjittu ko pitortono becce ko. ɗum ɓe mbi annabi kalis fooli annabaɓe foof. bandiraɓe gacce yiɗodirɓe ɓe ndesodira, son gaccani ɗe ɓe ndesodirta janggo e jaam soɓe dokkodira rendez-vous ji eɓe jidira eɓe mbadda gueɗe cewɗe ceɓaɗe koynojo goynojo on tawatake taw ko onon goni responsable uji. ɗum noon so tawi neɗɗo yiɗi wondude e neɗɗo e suudu e nder oɗon tuma, tawa koye dow goonga, tawa koye dow nde mawɓe jooɗi ƴakki ko wojji cirƴi woni ko wojji, ƴakki ko ranwi cirƴi tigui rigui woni ko wojji, ƴakki ko olɗi cirƴi woni ko wojji, woni goro wiyetego ngo e nder oɗon tuma, hunde nde dago taw so jomumen gondi malaikaji ene duwo, Allah ene wela, annabijo Allah ene wela, ɓuri ɗo jomumen gondata tawa ko gondi ko iblis gondi, Allah welaka, annabijo Allah welaka, te malaikaji nana kuɗo ɗumen ene bindane hen bakkuruji, an caliɗo o wonde aɗa bindana hen bakkuruji. tinnodiren e nder koye men, pamen de gundo yo res gundo, elo yo res olo, ko sagane toɓa toɓata, ilam ila, cabatel jiggore yaɓɓe ladde mooro, moni kala ene heddi e nder nokku mum, ene andi ko fini tawi ko, gaññi mum ɗi ene gona e nder hoore mum e nder oɗon tuma, moni kala yiɗa ko jogui e gandal ko yalta hinde mum nde wiye yo haat e hinde mum, fof noon ene heɓotono ɗo woni ɗo. kono joni hande ene saɗi mo jiyata tawa ene andi ko hinde mum herori, ne tawno yimɓeɓe foof nana dogna ene ndaara janggo e jaam ko keɓata beele galleji ɗi ne pattina. so jomum yeehi noon woni toon ene wawi yiide ɗon goɗɗo tubak yetta resa ɗum, walla tubak yiya ɗum e nder oɗon tuma resa ɗum, walla leñol gongol yiya ɗum resa ɗum. wadde noon haadi en jalti leñol mel ngol gonɗon ngol,
en mbawi teɗanade goɗɗum haala ko noon leñol men ngol e hoore mum. Sabu ɗum hande so tawi ka pullo areso yi kono wiye jolf, eɗen gandi ñale kam ko nagge duri fof ko ɗum woni ko muynata. ɗemgal ngal jinnaɗo debbo o haalata ko alay sago o haalat ngal te koye ngal o ɓurata nangtade. sonno noon o resino haalpular ma ɓeydu, sonno resino pullo jafo ɗum ma ɓeydu jalɗinde ɗemgal ngal ɓeyda leñol ngol e ngantuma. mboɗo sikki ɗum ko ɓeydare wodantuma wona usare ma. kono kala ne kaɗɗa yonta hande o ko yiɗi ko maɓe mbat koɓe jiɗi ko ɗa tawaka ɗa wodani ɗa tinani. eyyi ɗum noon bandiraɓe ko ɗum woni yewtere men, woni guuɗo yo res guuɗo, elo yo res elo, guiɗo mon sehil mon musidɗo mon mo wona musiba mon mo yidde mon ɓutti mba ummo hakkude mum e mon woni mbarude roro wurdo walla mbiya fuɗɗo e ñaamo kala ko taw ko heddi ngo hutortake woni mo jamanu nodirta DJ du ɓene mbiya tiitoonde leñol fulɓe kono nene baba mbi ko Amadou Koumé gorko mo jaaba degli jiri ciwolle walo ngo jeenam madi kaƴel buuba awdi da kelaw sekkanno jamma taw ñalawma haala ko ɓuural Fatima Radulo modi pullo pernoɗo badiane tigi. ɗum noon bandiraɓe commentaire uji mon e haalande nde kala commentaire bawɗo wonde noon en calaki so tawi ko critique walla so tawi aussi ko hollirde beelamma eɗen jiiɗi yimɓeɓe mbaɗa ɗum nde tawno eɗen gandi aɗa waɗa hunde cikkani feewi taw wona ɗum woni ko feewi ko yimɓeɓe ɓurma andu ɗum ɗo nde tawno so tawi neɗɗo ne haala yo miijo won tato heɗoroɓe mo seɓɓi gandal e ceɓɗomo gandal e mo yerodiri gandal. ɗum noon c'est très important so tawi a miijima ɗum a andi ɗum tan saɗa haala ma andu ko kaldata, ganda ne kaldata, ganda kadi ɗo kaɗata. ɗum noon a wawi wiide aɗa haala ene weela yimɓeɓe foof ala ɗum wawa gasde wonde. ɗum noon so tawi a haali tan fama lottat te ɗo lottuɗa ɗo wasata woda ne yani woda ɗo yani taw ne weela, woda kadi mo yani taw welaka. kono ɗum fo e wade noon so tawi wonko tara hen haala he oɗon jarlo oɗon jaafo nde tawno kalone miijo jombata o fuujo heewi ɗo welata kaloɗo taw welani keɗiɗo tigui. ɗum noon mbaɗe partagé vidéo o, mbaɗon aimé page o machallah. eywa kadi mbaɗon hen abonné ne hanirta ni hen, ɗaccon hen commentaire uji mon ma wonan en fartague sanne nde tawno doole lingu ko ndiyam en ngala ko ɓuuri pulaagu, en ngala ko ɓuuri ko pinɗen tawɗen ko. ɗum noon so en jii eɗen mbaɗani hen eɗen kaala bandiraɓe ne ketto ɗum noon ko etade tan wona wawde ne hannirta ni henna. on calminama.